yamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris leydi France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓere fi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka aljuma Sénégal jillu golle FMI Fonds monétaire international waɗi e nder leydi ndi timmi kono nanodiral kesal heɓaka tafon jewte waɗi fodde jonti ɗiɗi kaldigal ngal jokkan ana hasi happo goɗɗo ƴewte gam yewtude gueɗe ɗe ɗum holli horejo délégation FMI e nder leydi Sénégal mayn keɗomo e ley kabaruji ɗi to mali kam batu waɗi hakkude horejo jagorɓe leydi ndi Abdoulaye Mayga e syndicat en doguinayiɓe mobilaji mawɗi e nder ndi leydi Mali ɗum waɗi koye saaha ngakkere carburant mawde nde teska e nder ndiɗo leydi fadare ngo batu ko yewtude e dilloɓe ya warta e alhaali nawgol carburant syndicat en kolli yidde mabɓe immorade e gorma o mayn keɗo goto e mabɓe Paul Biya horejo cuɓaɗo balɗe faltiɗe waɗi wondore muɗum alkamisa hanki to Yaoundé wonande manda makko lawol jettaɓole horeya ko Cameroun ñalawma mawningol kadi duuɓi 43 guila o jooɗi e jappere laamu ngu Paul Biya duuɓi 49 noddi gotago gendi gam riwtude dille kaɗoje ƴellitare leydi ndi mayen gartu hen on calminama on jurama on jettama bisimilla moon ley kabaruji ɗi hande ko aljuma jeeɗiɗi lewru sappo e goɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi tedduɓe ɗo mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde yo jaame kisal wone moon Sénégal ɗo jillu Fonds monétaire international ɗo e Dakar gasi taw nanodiral ñamade hesere heɓaka caggal jonte ɗiɗi kaldigal magal jokku e jonte garoje ɗe e wiide gardiɗo imminaɓe FMI ɗo e Sénégal Edouard Gamayel ina hasi happo goɗɗo ɓeyde gam yewtude gueɗe goɗɗe ɗe ha tengti noon e ñamade suuɗide e leydi ndi ɓurde mawnude nde FMI meeɗa yiide Afrique ɗum woni koɓe kolliti keɗoɗen mo kanko Edouard Gamayel. Le cas du Sénégal, on n'a jamais vu une dette cachée de cette importance. Meeɗa yiyeede e Sénégal ñamande suuɗande fonde ni ko ɗum leltini seeɗa golle ɗe ma ɗum habbine seeɗa ngam wattude gueɗe ɗe fof e laawol jowti ɗe puɗɗi ko e lewru sappo faltinde ndu to Washington ko ɗo ɗe jokka min jaari yeeso no feewi no heddi taw jewte poɗɗe jokkude e won e gueɗe politique kadi wayloji poɗɗi waɗede e eɓɓore nde amin ɗamini jokkude jewte ɗe e ɗe balɗe walla jonte garoje e dow ɗaminare hebde eɓɓore hesere e no ɓuuri yawirde yaadude hen e Sénégal e yiyande amen wakkilare nde nana ɗo mamin eto heñaade ngam wallude Sénégal no satti noon haalde ko e hol tuuma walla saayi wonata mi wawa hokkude aadi mbawi wiide tan wonde wakkilare nana ɗo ngam hebde nanodiral d'entre institutions pour aboutir à un accord. keɗiɗen ɗo joni joni ko mo ganduɗa kañum woni imminaɗo délégation FMI ɗo e Dakar Edouard Gamayel.